bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla mon e hayangoji men hande ko alarba go'o e lewru setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo mon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde Sud Quotidien wi ko ndey tan jeenari e belnari immoto e nder Sénégal de ha taki winde e titonde mum hande indice de perception de la corruption IPC 2025 le Sénégal toujours dans la zone rouge ina wayno de Sénégal e yolde nde nde tolni hande e ko yowati e belnari e jeenari de ko yolde ɓalere crime saabu noon tigui tigui ko ɓetirde nde yaltini ko tawa ko ɓetirde waɗande hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi de wi ko Sénégal hombo e nden ɗon yolde nde ganduɗa de hande hende ɓalwi crime non tigui jayde nde ɓesdiri hen malgré une légère amélioration de son score selon les résultats de l'indice de perception de la corruption 2025 rendu public hier mardi 10 février 2025 par Transparency International. Le Sénégal reste encore en deçà du seuil de sortie de la zone de forte perception de la corruption. Ina wayno tigi tigi de galle o biyeteɗo Transparency International de ɗerewol ngol yaltini holliri tigi tigi e ɓeto ngo ganduɗa Sénégal homogo ɓetede gam ƴewde e ko yowati e jeenari e nder Sénégal de ina wayno ko yi ko Sénégal kam hombo seɓoro seeɗa noon isi ɗon ɗum takani ɗum yaltu mbiɗen e nden ɗon yolde nde ganduɗa nde ɓurani e lesdi Sénégal non tigui jayde nde ɓesdiri hen la progression quoique jugée encourageant reste insuffisante pour sortir le pays de la zone dite rouge hino wayno noon hay si tawi noon mbiɗen Sénégal hombo fayi yesso e yaltude e mbiɗen nden ɗon yolde ɓalere crime de ko yowati e jeenari hombo foti ɓesdu morƴal mum e balɗe mum abbo yesso ha tigui janggo jaam si ko ɓetama ƴeewe ndeke Sénégal de hanti kam jeenari ustima ɗo e nder lesdi he e wiide jayde Sud Quotidien jayde enquête kam windi ko gestion du fonds d'appui à la presse hino wayno de wot ko kewi hen ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa de heɗe ballite e galleji ɗi ganduɗa de kam ɗi liggoto e jaydiyankagal ɗen koppareje noon nino ɗe berira e si e nino ɗe peccirade hino wayno wonɓe goldani hen hande ɓe goldani hen janggo jayde de windi ko gestion fonds d'appui à la presse le jubal jubbanti à rude épreuve hino wayno sike en pirti e pularde fewnude e woncude isi noon e ɓurde fewnude hande hina wayno tigui ɗum kam ɗum warraka e de ɗeɗo koppareje ballateɗe jaydiyankoɓe berrete noon tigui jayna de windiri ɗum après Mame Mactar Gueye Lissa Faye auditionné suite à des critiques sur la gestion du fonds d'appui à la presse hina wayno de omo ganduɗa ka woni Mame Mactar Gueye de jenta faye ɗen ɗon koppareje beɗeteɗe jaydiyankoɓe goɗɗo mo ganduɗa de noddama gam jente woni Lissa Faye kam ne jentama de yowiti e ɗen ɗon koppareje l'absence persistante de publication des bénéficiaires du fonds d'appui à la presse entretient un climat de suspicion et fragilise la promesse de transparence hino wayno de kam on Ibrahima Lissa Faye de wi si tawi ha joni ɓe kollirani heɓe kiɓi ɗen ɗon koppareje de ɗum kam ɗum niɓɓinat hakkillaji ha taki noon hay goto nattat hoolo e ko laaɓi ko ganduɗa hino yowi e ɗen ɗon koppareje e wiide jayde enquête jayde li quotidien de wi ko harede nde Sénégal haɓata e ɓeɓe ganduɗa kamen goni gora débat en gorkati debati en de yo yettin nden ɗon haare no hannirta ni saabu noon ina wayno omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de jaaɓi yo saria omo ganduɗa de kambo tegete e dow ɓe ganduɗa kamen goni gorkati debati en yomo ɓuur nisne kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de jaaɓi saabu waɗi promulgué on ɗon loi noon tigui jayno nde windiri ɗum loi durcissant les peines contre les actes contre nature. Le Sénégal assume sa croisade contre les homosexuels noon tigui jayno nde windiri ɗum hanti kam Sénégal jaaɓi nat e nden ɗon haare nde ganduɗa de hede fayi e gorkati debati en jayno de ɓesdi hen des peines d'emprisonnement allant de 5 à 10 ans et une amende de 2 millions à 10 millions de francs CFA ina wayno de kala nangaɗo hanti haɗa waɗa ɗen ɗon baɗe bonɗe de gorkati debati en eko wayi noon de saria o wi haɗa wawi soke ko tolnoto e duuɓi 5 ha duuɓi 10 isi noon ma liɓe liɓanɗe ɗe ganduɗa de ma foto yoɓ ko tolnoto e million ngaji 2 ha million ngaji 10 e koppareje ben e wiide jayde
daily quotidien. Jayde la tribune de ɓesdi hen ko siko tawi Sénégal jaɓi tigui nisnu liɓanɗe ɗe ganduɗa kamɗe tegete e dow gorkati débatté en woni gora débat en de hina wayno ma dañ caɗele mawɗe e ɗiɗo pijirloji mawɗi ɗi ganduɗa hiɗi mbaɗa e nder Sénégal e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegol tigui tigui Jayde la tribune windi ko durcissement de la législation contre l'homosexualité, le Sénégal face au casse-tête des athlètes et participants LGBT des JOJ. Ina wayno de wotɓe gandanɗa ma ɓe gimmo e lesɗele tawa noon heɓe goni gorkati débatté en ko ɓe gora débat en de te ko ɓe garat e nder Sénégal gam jillede e ɗin ɗon pijirleji ɗi gandanɗa e nder Sénégal ɗi mbaɗata de woni JOJ ɓen noon hono Sénégal waddata mumen noko haɗat ɗumen ar noko woppat ɗumen ɓe gara Jayde ɓesdi hen répression pour les Sénégalais, tolérance pour les étrangers. Jayde ɓesdi ko ngal ɗon namnal wi ko noko tigui tigui ɓiɓɓe Sénégal tan liɓate e ko yowoti e gorkati débatté en ɓe gandanɗa koɓe hoɓɓe kam ɓe muñane ɓe gaccane noon tigui Jayde ɓesdiri hen e ɗerewol mum adanol. Jayde l'exclusif de arti e ko kewi ko toon to Sangalkam de hina wayno ɓe gandanɗa kamen gonni toon heɓe dañno lesdi mumen heɓe hen ndema heɓe hen gayna de ndin ɗon lesdi hina wayno ko ndi loppitandi ko tolnoto noon e 34 e ɓesguli ɗi gandanɗa kamen jino ndin ɗon lesdi de ɓe jorɓima o mo gandanɗa kam woni keyniɗo mairie mbo Sangalkam. Jayde ne windi spoliation foncière à la commune de Sangalkam, 39 familles charge le maire, double vente présumée, intervention de la DSCOS, remise en cause, revendication du collectif mis sur pied et appel aux autorités à agir sans délai. Hina wayno tigi tigi de wotɓe gandanɗa de kamen goni toon ɓe jeeyat lesdi ndi o ha ɓe kantina ɓe jeeya lesdi ndi goɗɗo ɗum noon wayino ko ɗum addi toon caɗele mawɗe isi noon ɓe dadiɓe wonɓe e wuuro wiyetengo DSCOS tawa noon koɓe sandarmaɓe kamenne ɓe jorɓama hen hondu isi noon ɓe gandanɗa de kamen goni e goomu mo gandanɗa de kambo fottitini ɓen ɗon heyniɓe ɓesguji gonɗi toon to Sangalkam tawa heɓe tolno e 34 de kamen ɓe mbi yo laamu ngu yawo waɗa hen jungo de hadde bone waɗata e wiide Jayde l'exclusif. Jayde lasde article e ɗiɗo werlaji ɗi gandanɗa ko ɗi bis tatade ɗi gandanɗa hiɗi tolno e 50 ɗi gandanɗa de ɓe jaɓano jille e on ɗon guerew baɗatnoɗo balɗe tati e nder Sénégal ha taki noon ɗi jakkama ɗi pusama ɗi murñitama e wiide Jayde las ha taki Jayde ɓesdi hen non respect du mot d'ordre 50 bus aftu saccagé ɓen noon ko ɗum taki ɓe jakkana autoji mumen saabu kamen kam ɓe jaɓano jille e on ɗon guerew ha taki noon de ɗin werlaji mumen de ɗi jakkama no fewi e wiide Jayde las. Jayde le parlement de article e ñalande nde gandanɗa omo gandanɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hombolde udditatno toon to Thiès tawa noon hina yowoti e yontere faande e sukaɓe woni semaine nationale de la jeunesse de noko Bassirou Diomaye Diakhar Faye luukama toon wullama toon e inde omo gandanɗa kam woni Ousmane Sonko ko gonga walla wona gonga ɗon tigui Jayde de windiri ɗum Bassirou Diomaye sonkorisé ou non à Thiès lors du lancement de la semaine nationale de la jeunesse, chasse à l'interruption hostile. Hina wayno tigi tigi de Jayde de wi ko hanti foti dartine e ɓe gandanɗa de kamen goni e landaji politique he heɓe mbaɗa ko gandanɗa ɗum wona ko foti waɗe saabu noon keyniɗo lesdi Sénégal de si tawi hombo luuke hombo wulle e inde goɗɗo noon tawatta ɗum moƴƴani gari ɗum fewani e wiide Jayde le parlement. Gasnirten roɓindu Jaydeji men de hande ko toftal ɓalli saabu Jayde point actu et sport de wi ko amical Sénégal Gambie, les champions d'Afrique font le job face aux Scorpions 3-1. hina wayno de pottital fukko kosguel wajiragal dewgal hakkude kippu Gambie e kippu Sénégal de ɓe gandanɗa kamen ƴetti desewal Afrique de woni baroɗe Sénégal de hina wayno ɓe mbaɗi no ɓe mbaɗatno ɓe ndewi ɗo rewateno ɓe pooli kippu Gambie tati e dara hina wayno noon si baroɗe potti e jaahe kam ko noon hani wa e wiide Jayde point actu et sport. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni ɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.